Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Ene woodi heewɓe kalannoɓe en wonde e nder korka he ko yiɗɓe jangude pular o e jangude alkule qur'an arab ɗe. ɓe mbi noon so korka yonti yoɓe ciftine wadde mi wawata rewde goto kala e moɗon mbeɗa ciftina goto kala e mon wadde mi rewoɗo tan lawol gotol yettoma an mbiɗoɗo noono sene heddi e ma amin keddiɗo min gonno minen ngara gentodira e jangde jangoɓe. Nde wonno jangde kam hay goto jeeya ɗum. Jangde woodi tan ko janginowo o e ko janginta jangowo o. Janginowo o e ko janginta jangowo o. Jangowo o ne ara ƴettude ko jangina ko ƴetta janga ɗum wawa ari ardi. Wadde wotan ko janginowo e jangowo holko renniniɓe jangde. Janginowo innire ceerno, jangowo innire almudo. Kono ceerno ko jangowo, almudo ko jangowo. Heddi noon ko ceerno janguno ko ɗum ceerno yiɗi wattude almude he beele almudo o wontoya ceerno. Teskede kanko ceerno o wonno ko almudo ceerno. On saha o jangi e ceerno o ha wonti kanko ne ceerno. Kankone o ara o watta janginde kala mo jangini beele on ne wona ceerno janginoya. Ɗum noon heɓorto ko e alkule. Kala ko wiyete jangde wawde wonde fof alay sago ndewata ko wiyete limto e hijju e taro. Ɗum ɗo so ala e jangde, jangde yahani taw jangde. Wadde an jangowo alay sago gona muñƴo mo heppata mo haɓata tawde ceerno ma heppani haɓani anne o janginima ɗum ɗo maɗo anne mbasa wonde keñiɗo keppuɗo kaaɓowo. Sabu jangde namdaki ɗum. Jangde namdi ko muñal e teyre e wattude haqqille ko jangata ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen taw ene ɗigga. Ko ɗiggi ko noon taw wonde faamu. Ceerno o janginta ha mbawa on saha o waddama hen faamu ha paama ɗum woni jangde. O janginma ha mbawa on saha waddama hen faamu ha paama gasi on certi a jangi a wawi a faami ko heddi haydara. Ɗum woni ko ceerno yahata o jangina almudo o ha wawa o fammina almudo ha faama gasi. Kala nde almudo jangi wawi faami gasi heddi ko yaha golloya. Heddi ko yaha o golloya. Sa jangi noon a waawi dendagal gande ɗe ne mbatto e bindi. Kala gandalankal ngal jiɗɗa mbatta ɗum e nder bindi. Kono noon sa tawi a wawa windude ɗum kadi a wawata windude. Alay sago noon an jangowo ko ma gona jangowo bindowo. Eto wonde jangowo bindowo. Sa jangi a windani nden mbaw jangde kono so bindol yonti a windata. Ɗum noon ko jangata ko hoto jangin hoorema e nder jangde ma. Holko woni janginde hoorema e jangde? Mbiyami mi jangata mi windata. So mi windi yoɗata ala.
windu aɗa winda haa ɓooya yooɗa ko ɗum woni jangde. ɗum noon onon winoɓe ko yiɓe jangude ɓe bisimilla meɗen jangde meɗen. numéro o nan ɗon so mbaɗi tan 00 221 77 906 14 81 tan mon ji WhatsApp o nde windani yayali ngara noon kaala indema e yettodema kabra min ɗo jiɗɗa jeeyede ɗo, sabu mi habrino on koɗe 4 dental gotal ngal koko faati e sharia e jewte seeɗanɓe e tafsiraji Qur'ana jahoji e koko ɗi. ɗum waɗa bange innira dental diine 1 ko to jiɗɗa nadde mbiya ko ɗo yimɓe nadde gasi. ɗimmal ngal innira ko kabaruji pular nangiteɗi, kako nangita e kabaruji ɗi ko ɗon lombete. ɗon jiɗɗa nadde kaala nata ɗon. ngal to wiyete ko duɗal limto pular. jiɗɗa ko jangude limto e hijjo e tarde ɗo natata pular ɗo. ngalɗa innira ko duɗal limto arab. wonande jiɗɗo andude limto Qur'ana arab e masɗe mum e tara mum ɗon garata. joni noon jangde nde fuɗɗitima, heɓe ne mbiɗon gacci ko ha korka puɗɗo gara jangude. aɓe kewno noon, kono mi wawata yaade goto kala e moɗon mbeɗa waɗa ɗum konngol ar wayno ellema ko ɓuuri yidde ya ar. ala, an yiɗi ar karanɗa sarɗiji ɗi aɗi belma naata jangde janga. a haalanama sarɗiyeji a jaɓani a nanani min gaccuma ndeeƴa e haqqille ma. jangde kam ala politique, ko jangu tan mbawa. jangde ala politique, ala fañoyagal. a jangat tan mbawa, binda tan mbawa gasi. ko a jangat mbawa, binda mbawa. kono a jangani a windani mbiya ka bawo nannayi. jangde jaɓani ɗum no demal ni tan. demal jaɓani ɗum koma daña awdi, daña ko ndemirɗa ndema. anne jangde ma keɓa ceerno janguinowoma nde janga. ɗum noon a dañi janguinowomo ar janggen sabu aduna o koko raɓɓiɗi. a anda nde yehete, a anda ko ceero addata yaade, a anda ato yaade. wadde noon tawa eɗen gondi taw aduna men no yahata o, wadde janguinoɓe ɗe goodi mbaɗen feere janggen e janguinoɓe ɓe haade mabɓe yaade taw en kefti gandal ngal e wat arti e meɗen. soɓe jeehi lomtoɗen ɓe, ɗum woni gandal. so jiyamin tampa hen limto hijjo ko beele kala garɗo wawa ɗon. so ɗon ɗiggi tan hankkadi ko windata ko saɗani. jaaha e ceerno ɗakkoɗa sara makko omo haalanma aɗa winda ko jiɗɗa ko e gandal ko, aɗa namdo aɓe kalanma aɗa winda. ko tawino a wawa windude a haalnama ko windata hay batte. ɗum noon alay saago ndewata koye alkule he mbasa heñade pular o. alkule ɗe ko jangete hen e ko masete hen fof so rindi ɓurani 32 ɗo haaɗi. ɗum no jango wona ene jango e nder lewru. Qur'ana arab ko heewi ko ɓurani 29 ko jangete hen ko. ɗum jango e lewru wona heddonaka noon a jangi a wawi limto ngo ngara noon kolɗoɗa hijjo saɗani. ɓuri sadde e jangde ko limto ngo. hijjo ngo rewa hen noon tala ngo fuɗɗa arde. sa wawi tan limto ngo a andinama karfeje ɗe ha gasi, kala harfere a hollama nde so nde adima no windorto, a hollama nde so woni hakkude nono windorto, a hollama nde so woni sara no windorto,
a hollama nde sono teeli no windorto kala har feere ko no windorto ha gasa har feere kala woodi ko to adima no wayata hakkunde no wayata sara no wayata so sernima no wayata ɗo tan mbawata sa rewi tan guila tan dow ha less a timmini ɗum deftere nde foof a timmini a tinani deftere nde foof a jangguide a tinani ko jangde codol sa jangguino ha wawi limtogo noon kolɗa hijjo ngone e sifa newiɗo jawɗo kadi kolɗa limtongo e sifa newiɗo keediɗo jawɗo kadi kolɗa kadi masɗe ɗe e sifa newiɗo keediɗo jawɗo sa tan Allah hokkima a wawi limto hijjo tan ko heddi ko kala ko winde a janggat ene winde aɗa janga ha ɓooyano an kadi mbatta ɓullanade hoorema gande ma ɗe ganduɗa ɗe walla gande ma ɗe ganduɗa ɗe ƴetta karne ma bindaɗe karne he wasata gandal ngal kemɗa e ceerno walla gandal kemɗa e jinnaɓe ma walla gandal kemɗa e woɗɓe ƴen gande gañaɗe majjirma mbattaɗe e nde gandal famide ko noon wayi yo koye noon de famde ƴetten kuuɗi men e carnet men binden numéro o 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saaha gara kalanamin indema e yettode ma eɗo jiɗɗa jeeyde min nawma ɗon naata ɗon sa ari min kalama sarɗeji amen ɗi beelima bisimilla ma a yiɗami gaccuma ndeeƴa ni foti kala bino ko janggo jangde fuɗɗima nan jangue anne gara jenta e jangde jangga mbawa dokke nante famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li kala Sénégal alhamdulillahi bi alamin kadi gueɗal ɗimmal ngal ne onon wonɓe to YouTube to ujunnaje jeenayo nantoon e temen nayo pawɗo nan to moftani on amin mbi on yon jeeɓat ko jeeɓaton ko addanta YouTube heɓtinde galle o Allah walli noon en dewi taaɓe kewɗe en ɓenniɗe eɗen keddora taɓal gotal ngal noon wiya ko yon jeeb saabu yewoɓe kewani wadde wiya kala gonɗo hen yo wattu yeɓande min naata jeeɓa nawana woɓɓe naata jeeɓa an e hoorema natɗo hen o gonɗo hen o eto nadde toon aɗa yeɓana min ko woni toon ko kala hen vidéo walla audio gonɗo toon ƴettanamin ɗum jaɓanamin ɗum keroɗa ɗum ha laaɓa cer ujunnaje jeenayi e neɗɗo e temenne capanɗe so ndendi jeeɓi tan hunde fof tan ma yetto ɗo yiɗaɗo kadi ƴetta mbaɗen partage ɗum oɗon mbaɗen kadi beddane mon konnguli mon on mbaɗa hen amin jiiya ɗum kadi walla galle o ne yardi yeeso tawa ay balla on noon on balla min on banggue mbaɗon abonné kala mo waɗan abonné waɗa abonné watta yebde on saaha kala ko waɗa yettoma keroɗa kennoya bande en keroɗa kennoya bande en ɗum tamin mbi on ɗon kadi nden toɓɓere kadi mbaɗonde onon wonɓe hemɓe kala mbaɗa wonde tan saran min ɗum to gonɗa ɗo yetto musidɓe heddiɓe ɓenne mbawa nadde keɗo jangga kaɓe kadi carana woɓɓe ɓe kadi jangga gandagal hay goto jeeyagal hay goto jeeyagal nde sona janggowo no yalokko en nande e famde kadi en kaaɗiɗo numéro o nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗon hen balle moɗon e jinguere moɗon amin ga oɗon toon min keedi ga keedi toon oɗon mbaɗa hen balle oɗon balla min eko yeyete ko saabu kuura min jeeya wifi o min jeeya kuura min jeeya nefan noon ko enen fof ndenden ɗum jingonomin on banggue amin jinga ga kadi keedi toon jingon jangde nde wona jangde wotere lokke dande e famde ɗum to wonno kadi haalande men hande jamma hande lokke dande e famde gaccon hakkille no feewi an jiɗɗo janngude o noon bisimilla ma numéro o nanɗon a huccita a daara ƴettamo mbañitama karne ma nodda hen whatsapp ma
mbaɗa haala ma gayna tawa min tawa ɗon haala on heewani. assalamu aleykum min kaari jinmi koye naatde dental diine, walla assalamu aleykum ko min kaari jinmi ko naatde dental kabaruji, walla ko min kaari jinmi ko naatde dental jangde pulaar, walla ko min kaari jinmi ko naatde dental jangde alkule qur'an arab, walla cuɓaɗa ko jiɗɗa ko min kalanma sarɗiji muɗum ene welma mbaɗa ɗum, a yiɗa kadi gacciɗa ndeeƴa. sokke nande e famde oɗon jarno on jaafo minen gay min jarli min jaafima waɗa jarlaɓe yaafaɓe.